sama kaaje tommin kaaje aw itina bi azabin alim walla gaddana min lebte e nder dow ɗo woni ɗo simore nde ɗo ari battede haqqillaji ɗo nde fuɗɗoto ɗo nde tiiɗi sala sa'ilun طلب طالب عذابا واقعا لا محالة سواء طلب أو لم يطلب لأنه نازل بالكافرين في الآخرة لا يدفع عنهم أحد فلماذا هم يطلبونه استهزاء سبحانه وتعالى وي نامنيما نامنيدو لبت سالا نامنيما سائل نامنتود بعذابنا لبت واقع للكافرين روتان sala sa'ilun bi azabin waqi wodi namnido yani namnal ɗeɗo lepte janoje holko taki waɗi jan holko min mbaɗi holko min mbi holko min gone dow mum ɗum taki noon so yiɗi o namno so yiɗi o wasa namnade ɗeɗo lepte ko waaqi un lil kafirin laysa lahu dafin ittowo ɗe ala on pamiri simore nde de ba tagillaji ɗe ɗo ɗo fuɗɗoto ɗo ɗo tiiɗi sala namnima sa'ilun namnatoɗo bi azabin waqi tan waɗi nukɗa ɗeɗo lepte janoje holko tagi oɗe jana holko min mbaɗi holko lepte ɗe garanta ɗum noon mbiya namniɗo o e namnagol ma ngol namniɗagol e ɗeɗo lepte koɗe jananoje lil kafirin laysa lahu dafi so yiɗi o namno so yiɗi o wasa namnade koɗe janoje kaɗowoɗe ala ɗeɗo lepte ɗon ɗeɗo hoɗo ummoto ɗeɗo lepte ɗo ummoto ko min Allah ɗe ummi koto Allah zil ma'arij ɗe ummi koto laysa lidhalika al azabu shadirun min Allah dafi min jihati ida jaa wakto ɗeɗo duñowoɗe ala sika tawi ñawore Allah yettima ñawore Allah ali ɗeɗo ɗe ummoto ko min Allahi Allah zi joom almaariji laabi almaariji haaloɓe janngoɓe lugal arabi yani almaarij woni ko wiyete ko ascenseur hay hoɓ ɗum o waɗi ɗum hay tafsir he ascenseur yani jipporde yani ɗeɗo lepte yanas duyiɗo e nodduɗoɗe o ɗeɗo lepte koɗe janoje laamu haalata hay goto waade hadde maariji noon ko jammu mi'rajin wayel mis'ad ɗum woni ko mbiyetono ko joni ascenseur bi mana Allah jogui ko ascenseur uji nangue ɗe jogui ascenseur uji mum koode ɗe lebbi ɗi leydi ndi asmano gotel en fof koko rulatira yaaha gotel en fof no yaɓɓi essence mum no yaaha hay gotel en meeɗa wattede gasoir hay gotel en courant musuwa yokkede o wolta musuwa ɓeydede ko wi tan ko ken ha joni min allahi ummade allah dil ma'arij ɗiɗo ma'ariji hombo waɗi koye darajuji ina waɗi en daraja goto tan o haalani en heddiɗi o ɗacci o wi ta'rujul malaika malaikaji ɗi na ngabba e ɗiɗo ma'ariji malaikaji ɗi na gonde ruh woni jibril ilayi feede to Allah إليه إلى موادئ لو أراد واحد من أهل الدنيا أن يصعد إليها لبقى في ذلك السود 50,000 سنة لكنهم يصعدون إليها في زمن قليل وليس المراد في ذكر 50 تهديد العدد دو على ما نهين يعني دو تعرج الملائكة والروح إليه في يوم ينكلا ولا في يوم القيامة إن واي وند يوم القيامة ina wawi wonde malaikaji Allah ɗi oɗi jaa jemma ñalawma kana laatima migdaru happu mum walla fodde mum walla ɗanngal mum sonde neɗɗo yahanno 50,000 sana ko duuɓi ujunnaji capanɗe joyi yarante duuɓi ujunnaji capanɗe joyi kala noma yahaari ɗum bottari joɓari ma gasa 50,000 sana mbaɗanni ɗum gasna joɓari ɗum noon noon bandiraɓe subhanahu wa taala nde layi ɗum ɗo e ɗo ko alamul uluwi ko woni faanditare ɗo hono maqamul qudsil ilahi to Allah woni to mawlaya wona ɗo woni hakkude Allah e jiyaɓe ɓe bimana anna maqamal qudsil ilahi baidul mada an maqamil ibad hakkude Allah jiyaɓe ɓe no woɗɗodiri no feewi e wo kullu alamin alɗafa mimma qabla kala aduna ɓurɗo towde ɓuri newa goɗɗo o
non ha yetti wa anna ila rabbikal muntaha haɗa Allah ɗo foti ɗum noon ya Muhammadu tawde ko min haalata mbatte haqqillaji tawde ko min haalata ko min wima ya haaldo ɗi bandiji ko min nelma ya laydoɓe ya Muhammadu la budda onon du'aten onon wajotoɓe fasbir la budda muña sabran jamilan muñal jonde woto muñ kikino muñ siko tawi ɓe namdimama yo lebte Allah ɗe gar joni ala sabilil istihza wallay fennude wahay yi ɗum ɗon no addanma wiide aɗa haaɓa walla aɗa seka walla aɗa tikka walla aɗa waɗa décourage no mbiya toon ni tuuba kon jafate kam mi nanata ɗum muñal timmugal tawa ɗenƴaki tawa wullitaki saabu ko ɗaɓɓirɗa Allah koko woodi waɗi noon koko arata ko woɗɗani caggal ɗum Allah haalani men oɗo ñalawma la sakka fi mbo wonti ñalawma yawmal qiyamati ya Muhammad innahum no ɓiɓɓe adama tout gila ñande ɓiɓɓe adama taga yawmal qiyamati ɓuuri himmude wiyeteɓe communiste en ɓuuri timmuɓe jannguɓe peeje yimɓe ha mbi wonko gandi ƴeewe tan ɓi adama jangga feere neɗɗo ha ɓooy we tagda ɗum ala tawi kañum ne yaɓɓe leydi ƴeewa tan gandal ma nawma ha ɓooy mbatta wiide aɗa ŋaaño aɗa sikkito walla heɗum kay heɗum wawi ƴewtede ko ɗum ƴewtede aɗa yaɓɓe leydi yaɓɓit tawde mayata ala ko woodi yaɓɓit leydi ndi an aɗa jogui wuttoyel ma sa wiyama namnama bo jeeyi wutta mbiya min jeeyi somi wutti joni noon joom leydi ndin ala joom sa namnama biik ma mbiya min jeeyi sa namnama defte ko namɗa fof mbiya min hay debbo ma mbiyata o ko debbam an hunde fof ko askatinaka jeyɗa ko min jeeyi siko wiyama joni omo jeeyi ndi leydi tan mbiya ko nature ha ko noon tan ande ko ɓi adama ɗum tagi Allah wi innahum no heeɓe foof yaraw no hoɓi cikki oɗo ñalawma bayidan komo woɗɗi wonnaraw minen noon min cikki qariba no mboni yimɓe adama fof mbiyata ko darga darata karɗo fof kala karɗo hay soko juulɗo so ɓooyi harde tan yejjitat yawmal qiyamati so ɓooyi fawaka tan yejjitat yawmal qiyamati kala bankiɗɗo mo ganduɗa ɗo membi fof pour mengaji ne cengla mi wodiri Allah ko seeɗa siftorto Allah surtout ma noon so yiiɗi guertagal sooda so yiiɗi buwal tew tappita so yiiɗi ñande salade ñande hande ko tan bajana duro hay soko julɗo ɓooyi wattan ŋañade affaire nde kay ko noon tan ko noon tan kay goniren noon tan tawde ñalamaji ne mbiye fof tan ɗi kettuma keeji an aɗa daare yeeso haɗa foti siftorde ɗon qawlu shair al arabi innal jadidayni ida stawlaya ala jadidin adnayahu lil bila kesi ɗiɗi ɗi dappata so ɗi kuufi kesel dappawel joni ɗi gadda guel ɗe dawetake walla hirndetake subhanahu wa taala wi innumna kamɓe yarawna hoɓe jiiya oɗo ñalawma bayidan homo waɗɗi mo arata wonna raw enen eɗen jiyama qariba no boni ya Muhammad ɓe boni Allah suma haalani men ñande ba arata nde oɗo ñalawma ñande fine moon oɗo ñalawma ñande dawe moon oɗo ñalawma ñande weete moon ɗeɗo lepte ɗe doga toon ñande ngari yawma takunu sama ñande asman o laati kal muhli noon la budda mballonmi muuli ka nebbam ndefaɗam haɗam ɓendi so nebbam defama ha ɓendi a itti ko jiɗɗa ko a waɗe ɗo moftata ɗo aɗa naftoro ko heddoto nebbam ko ɗum hono mbiyaton ɗum cuɓade de caaɓe no cuɓaten Allah wi ñande asman o finiri noon andi cuɓade wojjani ɓalwani ne boni no wojjiri ni no hulɓani no ɓalwiri ni no hawni desi ko wojjude si ɓalwude desi wonde koko mbiyaton ko sokola sokkil ɓalwani wojjani Allah wi yawma takunu sama'u kal muhul ñande asman o finiri ni ñande asman o fini oɗo subaka lepte Allah ɗe hoɗe jana e kafirine en yawma takunu sama ka anna akru zayd wal murad anna takunu wahiyatun da'ifa ghayra mutamasika ñande asman nangandirani wa takunu al jibalu laato kaaje walla ko mbiyaton felloji ko kal iini way kono leeɓi baali ne wona tan no ittirani ala itta adda ko waɗate ni ne rendine ko kartata ko karta ɗum ha wonto no gandirɗon ni onon anduɓe dukki ɓe onon anduɓe ko kartate ko ñande leeɓi baali ɗe mbayni
sa waɗi ɗum ɗo wuttago ma fuu hayso ko kundugel ma ngel ɗum yanoyde ɗo ko yawmal qiyamati mi haalani kay so hendu Allah sakkima ɗum yawma takunul jibal kaaƴe ɗe e doole mum e ñiɓagol mum e tidde ɗum e yodde ɗum e hawnade ɗum e ŋerde ɗum ñande hen ɗe pinata ko ɗe poti martabana leeɓol mbaalu noon ɗe potata ñande hen on subaka subhanahu wa taala wi on ñalawma ya muhammadu wala yasalu hamimun hamiman ñalawma ñande hen ɓattiɗoma mo jiɗɗa yumma mo jiɗɗa baaba mo jiɗɗa yumma baaba ɓi yaay ma ɓi bamma ɓi gorgol ma ɓi nene ma hay goto wala yusalu namnata ko hamimun ɓattiɗo hamiman ɓattiɗo ɗum hay goto wiyata karina mbaɗɗa oɗo ñalawma hay goto haaldata e hay goto sabu ɓi adama ene sohliri ñande hen holko taki ɗum sohlude allah wi wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walaw kana dha qurba siko tawi ñande hen noddama teddandu yo ara watta ko teddi hoore mum ko goɗɗum o jogorani ɗum rondade abadan hay so tawi mbo rondanto o ko bah mum walla ko yaay mum walla ko ɓiyum walla ko debbo mum walla ko mawnum walla ko duhol mum o waɗanta ɗum ɗum ñalawma kulɓaniɗo e ñalawmaji biyeteɗo yawma yafirru lmaru min akhi wa ummi wa abi ñalawma mo neɗɗo dogi yiɗɓe mum ɓurɓe ɗum ɓattade haɓe goni hedde yimɓe ɓeni hen goto wiyete ko akhika goɗɗo wiyete ko ummika goɗɗo wiyete ko abuka goɗɗo wiyete ko sahibatik goɗɗo wiyete ko banika ɓe joyo ɓuuri yidde ma yala sasmane mo jiɗɗa yumma e baba yumma walla mo ko yumma jibinɗomo walla bahma walla debbo ma walla ɓiye ko ɓe ɓurma ɓatta ɓe ɓurma yiɗ ɓe ɓurɗa tampan ɓe ɓurɗa sohlan ɓeɗo beelatama ɓattatako komo waɗi noon goto mumen fof ko yii ko ɗum tan hen watti haqqille mum haaji mum ala e goɗɗum allah wi yubassarunahum ɓe kollodire yubassarunahum ɓe jiyedire goto fof yiyata goɗɗo ala wona no birnodira de a wayri aɗa dari aɗa huuli tan aɗa signe tan a jiiya bamma yiima tan waklitoroɗo miña yiima waklitoroɗo yayma yiya dogira ni tan jiiɗo goɗɗo fof lappagaɓe allah wi yubassarunahum ey yata arafuna summa yafirru badum min badin bada dhalik heɓe fof ɓe gandodira ɓe jiyedira ɓe gandodira ɓe pamadira caggal ɗum ɓe dogodira summa arsada ila hawli dhalika al yawm allah ene ɓeydo hollude men oɗo ñalawma no way hulɓinade o yawma o ñande hen ya waddul mujrim ñalawma ba ñande hen ba saay ñalawma ba ganduɗa oɗo mujrim bi mana jami anwa il kufre dendagal joguiɗo façon-ngaji kefaragal tout ha ɗi nangui ɗum no jogori ɗum no andu jaygol o wi o law yaftadi min azabi yawma idin ñande nomo yiɗa ya waddul mujrimi law yaftadi taw o sottorima min azabe lepte yawma idin ñande hen kanko oɗo de lepte allah ɗe kulɓani de lepte allah ɗe mawni de lepte allah ɗe jakni mujrim say kefeer mo nanodirani allah rewani annabaɓe ko mbi e defte kutubu sama kala homo yiɗa ñande sottorade ɓiɓɓe mum bibani wa sahibatihi wa akhi wa fasilati e leñol mum ko mbiyaton ko noon fulfude bolonda mum allatina ngol gorol mum tout wingol o nattatno so huuli o faayi tout wingoɗo o nattatno o moggo toon e woman filardi jami'an leydi allah ndi to ƴettandi o rendudina e ɓe jami'an o totta allah waɗa ɓe fo jaygol summa yunji kanko goto daɗa mama daña ɗum subhanahu wa taala yo heɓata yatamanna alkafiru law kana haulai jami'an fi qabdati yadihi ñande noon mbo yiɗa ɓe fof taw ko tamande junngo mum woni liyudillahum o hoyniraɓe fidyatan an nafsihi summa yunji dhalika hayhat kalla la yuqbal minhu fida oɗon gandi kalimatu fida kaɗen yo waɗane fidaw waɗa pular ya nas ko arab fidaw ko sottude hoore mum holko jottirta hoore ma ko kalis allah e jawdi allah ɗi e beyi allah ɗi e baali allah ɗi ƴettata totta kadi yimɓe allah yo sottuma e allah konngol ngol was famede ɓe nanani ngol ko nden konngol arab waɗi noon mosamu nas ko arab kalata kanata toon ko jimɗeje kalateɗe l'essasman kadi yimɓe hay ko ɗum arab yimɓeɓe ɗum tan ndewino kadi kono pirtani ɗum ganda koto fida ko haala arab ko sottade bi manamum wona cottogol ka maccuɗo la
wona sottade ka maccuɗo sonde ka sottade ka maccuɗo no dagui ka jiyaɗo suwa rimdude haɗa andi kalifa ma inama andi ƴettuma koye sariya Allah hoɗon gandodiri ɗum a ƴetti jawdi ma a totti ɗum a wonti dimana muuni ɗum ko lawol ɗum ko sariya wi noon oɗo fida noon wiide ka waɗat bandiyagal ma ha welma noosa ha welma ƴeewa ko metti Allah fof mbaɗa ha noosa ha gasa jaaha ñalawma goto ƴeewa jalluɓe sernaɓe nodda ɗumen kirsa beyma mbaɗa cobbal ma mbaɗa ko weeli ƴetta kalis ma gara mbiya ɗumen ndehe ɗum ɗo janggononmi ɗum ɗo cottonmi beela mami sow janggo yawmal qiyama taw kala ko meeɗi bon a meeɗa ɗum ɗaccude kala ko sekni Allah ko ɗum watta mbiya joni noon ya sotto ko ɗum e oɗo cottimo o wi oɗo noon so ƴetti ɓurnoɓe yiɗede e muɓe foof ƴetti ko Allah tagui ko fo waɗe jungo muttami wi Allah nda min goto mi dada Allah wi ko kalla heɓata kalla la yuqbal minhu fida walaw jaabi ahlil ard wallo addi ko ɓuuri teddo e jawdi makko wallo addi leydi ndi fo waɗidi masu o waɗi ɗum sac leydi ndi fof waɗiɗi sac o waɗi hen kanŋe o ƴetti ɓiɓɓe makko kala ko yaltuɗo e heyre makko e rewɓe makko e bolonda makko fof o rendini tout ha laaɓi o ƴetti waɗe sac wi Allah jaggu ɗum mi sowa Allah wi ɗum ko kalla heɓata innaha ne ngeya jayenge ayi innaha ne ngeya jayenge wiyetege laza ko toon peeɗa innaha ne ngeya addamir rajun ila nnar wiyetege laza nazaatun ɓortowe li shawa e hoore nguru onon gandi shawa nguru hoore ittowe nguru hoore no fawe hoore so nge ari ɗo nge fuɗɗortoge ni nge ñortirta nguru hoore ma nge innahana ngen laza nge wiyete ko nazaatun ko ɓortowe li shawa e nguru hoore weddoladde taduho nge nodda man adbara sa rumtimanga nge doga ko noon jaɗirta keeci ma heɗen mooli Allah sa rumtima nge aɗa yiɗi dadde nge ko noon nge bippirtuma dokora caggal a maɓɓoroɗa keeci wota walla e dumtiɗo nge paliɗo nge sa rumtirima nge ni aɗa doga walla ni aɗa doga ko noon nge foɗirtuma nge tappa hoore magge wo jama nge rendina fa aw a nge mofta nge waɗa ni wo jama nge rendina fa aw a nge mofta hay goto yiyata ay nge waɗat heɗen mooli Allah subhanahu wa taala subhanahu wa taala wi ngeɗo wiyetege laga ko toon peeɗa nge ganduɗa ko nge ɓortowe nguru hoore ganduɗa tad'u ila ma kanata alayhi ɗum tagi goto arabeɓe yimi qalatu utaylatu ma lahu qad jullilat shiban shawato eɗen mooli Allah ngeɗo jayge eɗen mooli Allah honge fooɗa ɓiɓɓe magge ɓe Allah tagani nge Allah hoddirani ɓeɗa aduna liggiɓe golle mumen toon soɓe gari haa ɗo henge jayge nge faltanta hoore magge henge kono noon henge ko taki nge bonge fuɗɗorta ɓi adama ko hoore nguru kama heddorta ɗum nguru hoore ma he lasa ina ɗon on anda heɓata hoore ñade en heɓata nguru eɗen mooli Allah subhanahu wa taala wi innaha lazza nazzatun li sawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama fa awa heɗen mooli Allah yo Allah haalani men ɗum ɗo annahu dul ma'ariji wa darajati l aliya ndo haalani men kanko jeeyi ƴeeŋirɗe e darajuji towɗi ɗi e nemaji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi o moftani jiyaɓe mum suɓaɓe ɓe o ari ɗo ma haalana men darajuji ɓen yettotoɓe ɗiɗo martabuji e woɗɗittoɓe ɗiɗo martabuji saabu yidde jawgal aduna o wi ya Muhammad batte haqqillaji ko lugal arabi innal insana ɓinguel adama huliga ngel tagama halu anna yaawi ko sunoto ida so tawi massahu sarru so bone memingel jazu on kadi ɗemƴoto ngel jawgel suna ɗemƴoto ngel kadi jawgel ko fayata wa ida massahu lhayru so heeɓi jam manu an hay goto heɓata kañum so heeɓi jam hay goto heɓata wa ida massahu so memima tan alhayru jam heeɓi juuɗe ɗe manu hay goto ɓattatako addata ko gardeji addata ko yiyam kikiɗe yiyam subaka yiyam takkusan beele subhanahu wa taala waɗi noon de toɓata nde
beele nde o funnata gesa ma be o waɗima noon ala nde rokkanma nde beyi la innal insana nabi adama hulenge ngel tagama halu an jawngel ko sunoto ida massahu sarru so bone memingel jasu an jawngel ko fayata wa ida massahu lhayru so heeɓi jamman an hay goto battataka hay goto heɓata goto battataka komi dañi sohla wawi muñanam ha jangga muñanam ha naggam muñanam ha naggam muñanam ha naggam bimana neɗɗo o ngel mahama e dow ɗenƴare famɗo ngel muñal kewngel ndereru si ngel hata jini walla ngel ñawi ngel natano ngel wullito ngel ɗenƴo so woni joom jawdi walla hiisi jawani kadi haɗa moƴƴere mum yani ɗum wonani sona ko ngel adunayayel gotel tan hay hunde ko ngel dañi haal ɗum tagi oɗo siko tawi o ñawi walla o hata jini tan goram hande wiyata ko bone waɗi jam wonta dañi siko dañi kadi selli tan wiyata kandi yawti o wi oɗo jikku noon wonde jawɗo ko sunoto e yawde ko fayata e wonde kaɗo moƴƴere o wi ɗum ɗo ɗiɗo jikkuji tati deggodirɗi ɗo ɗiɗo sifotoɗi ko ɓi adama jogorɗo boorede ɗum tagi o yaltini hen illa al musallin so wona ɓen ɓe ganduɗa ko rewoɓe allah alladina no ɓen humna kamɓe ala salawatihim daimun koɓe ñiiɓe julɗele mabɓe ɗum tagi salawatullahi wa salamu alayhi kama akhraja ibnu hibban an abi salamata qala haddathani aishata qalat qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam hudu min al ilmi ma tudiqun ƴette golle ko mbawɗon allah hastata ha kaston ɓuuri yiɗede golle to rasulullahi ko golle duumiɗo hayso koɗe seeɗa wa kana ida salla salatan dawama alayha siko tawi omo juulatno o jiiɓat hen wa qara abou salamata alladina hum ala salatim daimun ɓen ɓe ganduɗa juuɗe ɗum ko goho woni mo wonata jasu an wonata halu an wonata manu an ko almusallun ɓen ɓe ganduɗa alladina hum ala salatim daimun gueɗel ɗimmel guel walladina fi amwalihim ɓen ɓe ganduɗa ina e nder jawɗele mumen haqqun malumun fodde andade lissa'ila e garɗo yiilade hen wal mahrumi e mba ala haydara ina jaggi fayida mum ne deƴƴi kono ala haydara ɓeɗo ɗiɗo fof mbo andani ɗumen gueɗal hombo yanana oɗo deƴƴirani ngaalu hombo andi ɗum enen ɓeɗo jooɗiɓe ɗo goto men fof ne andi wona men ɗo ina waasi ala ina waasi kono noon pour ummade ɗum tan wiye laare biraran buloren yo allah rokkam beele ina hattani ɗum kono beele no jogui ala subhanahu wa taala wi julɓe haqqan ɓe ko ɓen ɓe ganduɗa hoɓe gandi haqqe allah e jawdi mabɓe ummaniɗo yiili emo yiilaki foof almahru woni mo ganduɗa goram ko neɗɗo mo ganduɗa o ala haydara kono noon jaɓani hollude wal mouradu bi hada al haq yani la budda ɗum ɗo ɗum ñiiɓa e dow gorko he o totta ɗum kulla jumaatin aw kulla shahrin aw kulla ma jaddat hajatum tadu ila badril mali walla waktu fo e waktuji allah nde waktu o foti totte gueɗel battugel tati ngel walladina ne ɓen yusaddiqun ɓen ɓe ganduɗa hoɓe cakko walla hoɓe gonɗini astahfirullah bi yawmiddin hoɓe gonɗini ñalawma padaɗo ñalawma mo yimɓe jogori limanede golleji mumen ɗi padaɗa garowo heɓe to ɓe gonɗini yawmal qiyamati koko arata gueɗel battugel nayyi ko walladina ne ɓen humna kamɓe min adabi rabbihim lepte allah ɗe nanateɗe ɗe ɗeɓe nanata ɓe cuwaɗe yiide mushfiguno kulol dara warde ɓe mushfiguno ɓe dara mayde hulde waɗi noon ya mouhammad inna adaba rabbihim waɗi noon lepte joom maɓɓe gayra mamunin kolnaki de min komi kista tan min komi kaari en tan ina ŋaaño yo allah suuren tan deƴƴa tan haɗa jogui hoolale la ɗum tagi aboubacry wi kañum so ñamal ngal naati aljanna nanal ngal suwa naatde aljanna soka suwa hoolata fala yamanu macrallahi illa al qawmu lkhasirun hay goto hoolataka andi yimɓe nane aduna men e koko kooli kaari ko ceerno kay ko waɗata koko yaafayi kañum andi ko waɗata maayi de oɗon gandi maayi de siko ceerno homtorima ɗum saga noon goɗɗo he kaari kay ko ɓi kaari on ko wali on ko sirif on ko ɓi kaari waaji maayi de
tan wattante ngoginade dina baje watta yarude no gori yarata ni no duttu ngewal ni andi ko kaari kadi mena petto maayide Allah cendum maayi dum tagi subhanahu wa ta'ala wi inna azabi rabbihim lebte joom mabbe ghayra mamun dum woni la yanbaghi li ahdin hay goto hananani hay goto nde holoto lebte Allah wa in balagha fi ta'a hay so doftima Allah ha wa inna sallallahu alaihi wasallam hay so tawi o waɗi ko waɗateno tout woto hool ɗum tagi salafu saleh annum kanu kathira al khawfi wal wajal foɓe kulno yasoru bi dhalika qawlu badin layta ummi lam talidni won wiyannoɓen hanino mi jibinaka wa qawlu l akhar laytani shajaratan todat hanino komi lekkitaw mbeɗa tene ila ashiya'in mimma yu'abbiru an shadidi l wajali wal khashya sattude ɓe kulol Allah walladina ne ɓen humna kamɓe li furujihim hafidun ndeɗo koye mumen gueɗe tiɗɗe nder fijirloji illa so wona ala aswaji ma rewɓe mumen aw ma malakay aymani walla ɓeɓe jeeri juuɗe mumen ñaamede maccugal woni gonga fay num hayra malumuna ɓe ñigaka e ɗeɗo gueɗe faman ibtagama yiili wara dalika ko wona ɗum ɗo fa ulaikumul adduna diwima keerol oɗon gandi remoɓe neɗɗo so diwima keerol no waɗete diwade keerol guesa sa holtorima ɗum yimɓe de minen fulɓe jeeri de min ganda ɗum kono minen andu fulɓe fuuta e fuutankoɓe wallahi ñande diwiɗa keerol yimɓe ne jawri jabbere la hawla wala quwwata ɗum ne hayso ko bahma liɓat ɗon tan jiimi ala yaafuya ala baba ala kaw guesam nani tan a diwima hay senen jiidi baba saman ñande hen hay ko yaafolaya ina wiye boom jeehen saria ɓe padata ɓe woni noon kawrata tan ko ɗon ɓe gaynata heɓe ɓe meeɗa ya saria tawi wona koɓe gasnude eyyi walladina ne ɓen julɓe moƴƴuɓe ɓe ko humna kamɓe li amanatim e koolaje maɓɓe wo aadihim e aadi hakkude maɓɓe bandiɓe maɓɓe hakkude maɓɓe Allah adi ra'una hoɓe ndeni walladina ne ɓen hum bi shahadatim koɓe ceedoto yani qa'imuna ɓe ñiiɓe hen jamma ñalawma walladina ne ɓen humna kamɓe ala salawatima julɗele maɓɓe yuhafidun ulaika ka ɓeɗo de fi jannatin to aljanna Allah to mukramuna teddinte ɓe woni teddinteɓe ɗo aljanna ɗiɗo sifaji jeetati ko ɓeɗo jeyata aljanna ñalawma ɓeɗo goni subhanahu wa taala resaniɓe sardinŋaji biyeteɗi aljanna façon ko weeli façon ko weltinta ɗum tagi sallllahu alih w sallam joopi fiha inata aljannata nana toon to ma la aynun raat yitere suwa ɗum yi wala usnun sami'at nufru nanani ɗum tawa wala hadara ala qalbi basar neɗɗo suwa miiji yane aljanna taw aɗa wawi miijade guesa jodba guesa biltuma guesa ɓenduma aɗa wawi kono ɓerde ma miijo a jana ko woni aljanna ko walla nufru ma haalane ha nana ko woni aljanna ko walla yitere ma yiya aduna ko woni aljanna ko suwa aljanna wona ɗo woni taw ene woɗɗi tagi Allah wi nelaɗo ida sammara ay wallahi sa yi toon jeeya ko yooɗi Allah rokken aljanna yana subhanahu wa taala wi ya muhammad qul wiyan fama lilladina kafaru qibalaka muhtiin fama lilladina kafaru qibalaka muhtiin holko heeɓi kon ɗo ɓikkoñ adama fama baluhum yusri'una ilayk wa yajlisuna hawalayk an yaminika wa an shimalika jama'atun mutafarriqa نافرين منك لا يلتفتون إلى ما تلقي عليهم من رحمة الله وهديه ونصره وإرشاده فما للذين كفروا قبلك مهدين هل كي بدو بآدم تبني ما تو بكين نوتو بندق عن اليمين بكين ما نيام وعن السميل بكين إذين كو دنت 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 إذين بمعنى جماعات جماعات إذين جماعات جماعات ها فرقان فرقان شتى هلقان هلقان قال غوتو يموبه goto yimoɓe jamanul jahiliya biyeteɗo ubayd ibnul abras fa ja'u yuhri'una ilay hatta yakunu hawla minbarihi izina ɗum ɓeede jimi ɗum nde nelaɗo arani e less asmane ɗum tagi qur'ana la budda bil lugha al arabiyya ɗum wallata hen julɗo ɗum tagi izin waydaka izza wa asluha ka azwatan لأن كل فرقة تعتز وتنتسب إلى غير ما تنتسب إليه الأخرى كوتين فوق فرق فرق بيكو مشركين بيكو جاهلين بيكو ضالين بيكو أميين بيكو غوتو فوق دين تلمو بنغارا نون هيد محمد فما هولكو هبي فما هولكو هبي فما هولكو هبي للذين نبين كفروا يدبل قبلك بانغ ما مهدين بنجاونو أن اليمين بكين ما نيام wani shamil ɓe ken manana isina mbaɗi dente dente holko taki ɗum
holko taki ɗum taki akhraja muslim wa gayri an jabir qala dakhala alayna rasulullahi sa sallam masjid wonano helak mutafarriqun min goni jama tan ɓe nden to tata to naye to cegum to faqala mali arakum isin holko jiibono mbaɗi nden to mbaɗi halqa yoñ ala tusaffuna kama tasuffu lmalaikati inda rabbiha hadi mbaɗon saffeji ne malaikaji mbaɗirta ni qalu wa kayfa tasuffu lmalaikati inda rabbiha qala yutimmuna sufufa al awwal